bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Juillet sare jaam hiramon hande ko ñalawma aljuma hawri ko 19 lewru juillet tan ujunnaji ɗi nogas ne habaruji moon ɗemgal Pulaar guiɗoɗen ko toon to États-Unis ma en ƴeewa honto kanko président Joe Biden candidature makko holno wayata ɗum noon tawde ko oɗo saaha joni kene limo 34 démocrate en ɗum noon ko guilay sénateur ha e représentant mbawi wiide wonde ko alay saago woppo candidature makko ma en ƴeew kadi hono kanko Donald Trump haalduji ɗi o haaldi hannde Vladimir Zelensky ɗum noon ko gardiɗo leydi Ukraine ƴeewen kadi holko woni nannodiral mabɓe. Habaruji men international jeyaten ko toon to Moscou ɗum noon ko kanko journaliste Wall Street Journal nangoto ɗum nangganoɗo toon oɗo dummoni fof guila hitande ujunnaji ɗi nogas tati no wayno ñaama hannde omo sokke duuɓi 16 men ƴeewen kadi holko woni sababu nanggugol makko e kadi holko laamu États-Unis e laamu Russie hawnaki ma mbaw nanodirde ko beela mo wawa fe kanko e neɗɗo goɗɗo nangganoɗo ko adimo biyeteɗo wulen ɗum woni titre jon ɓuɗumoni ɗo le journal ma en garde dettoji muɗum joni joni surtout ɗon tan hannde ko aljuma 19 lewru juillet tan ujunnaji ɗi nogas nayyi. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Juillet sare jaam hiramon ko adi foof sarare men fuɗɗade habaruji en wayno ko toon to Texas ono oɗo congress mumen ɗum noon ko debbo ɓalejo goto kaɓeteno ɗiɗo duuɓi 50 ɓennuɗi sibabude haqqe noir américain ci e biyeteɗo Sheila Jackson o sankima hande kanko noon koye lewru juin ɓennum ɗo ndu o arno e télévision pour wiide wonde ko yitama wonde cancer ko mbiyata pancréas cancer ɗum noon o haalino kadi o wi wonde ko laawol walla haare nde woni nde ko haare musde laawol ngol sibabude nguɗo ñaw kono noon omo jogui wonde ko hoolare omo jogui kadi omo gonɗini jomiraɗo ma wallumo o daña doole no wawi heɓirde nguɗo ñaw ko wawi wonde fof maayi hande o sankima hande toon Texas omo yarano e duuɓi 54. habaruji men guidoɗen ko toon to États-Unis ɗum noon ko toon to Maison Blanche tugnade kadi e ko ñalli dogde hande ɗum noon ko guila hanki ono kamɓe démocrate en ɓeɓe ɓeydo hewde oɗo saaha joni ñagade kanko président Joe Biden yo tinno o oppa o natta wonde candidat oɗo saaha joni hono kanko Nancy Pelosi o jeeyama kanko no ouvertement ñaaguiɗo hono président Joe Biden yo oppu yo natta wonde campagne e tugnade habaruji gumriɗi toon taw ko habaruji CNN public ɗum mbi wonde ko caggal nde Joe Biden tini kanko hoore makko kanko Nancy Pelosi ene wayno caggal nde noddimo wimo yo oppu ene wayno kanko président Joe Biden o ɓeydi o joguimo cekel o sekani hono Nancy Pelosi kono ene wayno oɗo saaha joni kanko e konngol makko o wi ko continue o wonde candidat kadi yontere ronɗo nde ko mo jogui programme nokkuji ɗi o yahata pour waɗede campagne makko ko fama tan toon to galle makko walla yimɓe famille makko e kamɓe koye mabɓe ɓen continue haalde oɗo saaha joni hol plan ji bawɗi waɗede pour kanko hoore makko kanko président Joe Biden oppa ɗum noon ko ɓuuri sirde tan hande kene wona 34 taw ko démocrate ɗum noon ko guila e sénateur uji ha e représentant ji kañumen fof kolli wonde ko fayre kolli wonde ko ene wayno ko kanko président Joe Biden so continue wonde candidat ene wayno ko ɗum ko hunde o caɗele wonantaɓe ko fama tan hande yimɓe hewɓe rokkannoɓeɓe kalis wallannoɓe kalis campagne mabɓe puɗɗima wiide wonde ko kañumen koyemen hankkadi dokkata kalis ɗum ene wayno ko kanko Kamala Harris e tugnade haaluji jaltu toon o joddima mabɓe woni koye haaldude mabɓe pour deñude haqqillaji mabɓe ko wawi wonde fof andaka taw holno ɗum jogori wadde kono noon ɗo yarate ɗo kam 52 démocrate e nder temeɗɗe 260 démocrate en toon to congrès kolli wonde ko alay saago kanko président Joe Biden o natta wonde candidat ɗum noon andaka taw hol plan ji jogorɗo wonde est ce que mo jogori o poti walla so oppi hol jogorɗo wonde kono e wayno ko Kamala Harris kañum hoore mum hay sinde o oɗo saaha joni yimɓe fof ko jogori haalde ko kañum nani continue campagne mumen wani ñalli hande ko haalduji ɗi moƴƴani fatude cuɓaɗo yo won adjoint hono kanko Trump président mum hono kanko biyete JD Vance ɗum noon andaka taw holno ɗum jogori wadde kono noon en wayno ko ɓuuri hewde haraleɓe hande ko fate journaliste mbi wonde ko ɗo e 48 heures ko adi altini hawnaki ma ande décision gummotoɗo toon to Washington kono ko ɓuuri sirde ko ɓuuri ɗaminede tan ko kanko président Joe Biden mawo oppu ko ɗum woni ko ɗamina hono kanko président Joe Biden wonde mo yiɗi ti démocratique mo yiɗi kadi Trump wasa gagnade donc so tawi o faami ko haal koɓe kalantamo ko tan kanko rek makko mo woppu ɗum noon tugnade hande habaruji gomiri toon to CNN.
ha hande ko fati campagne mabɓe kanko président Biden e Harris ene wayno ko kanko Kamala Harris ko wawi ƴeftude téléphone hande haaldude e yimɓe hewɓe wallanoɓe hono kamɓe démocrate en e ɗum noon kadi ɓeɗon kadi ko yimɓe rokkoɓe kalis no fewi e kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa guila débat makko kanko président Joe Biden hakkude makko e ancien président Donald Trump débat o guila nden nde yalti wonde ko kanko o ronki wawde haalde o ronki andude no haalirte walla o sellani débat o enne ko Trump gañi en wayno ɓeɗon rokkoɓe kalis guila nden kañumen koyemen nangui juuɗe men mbi wonde ko mbawa walludemo par ce que en jiiɗi ko oppa ɗum noon woni ko kanko haalis o wi wonde ko e nder konnguɗi ɗi o haalde mabɓe téléphone o yoɓe jiiɓe paam wonde ko jonte ɓenduɗe ɗe walla balɗe ɓennuɗe o woni kanko hoore makko o woni koye laawol omo ɗannima o yeehi toon to Pennsylvania o yeehi to Michigan o yeehi to Caroline du Nord e kadi o woni ko ha hande koye laabi omo haalda yimɓe o yiiɗi haalandeɓe tan wonde ko oɗo saha joni o yi wonde ko américain ji puɗɗima famde wonde ko hol battande so tawi ɗiɗo woteji jarani no foti yarude wonde so tawi Trump gañima eyyi ɗum noon ne wayno ko tugnade tan noɓe kaaliri wonde ko kanko Kamala Harris woni ko ƴewde deƴƴinde ɓerde mabɓe o wi ɗum noon e wi wonde ko o wi donc ene wayno ko huccini ɗum konngol mabɓe ɓeɗon rokkoɓe kalis balle ɗe mbaɗa toon e kadi support mo mbaɗa toon pour ko fate en parti démocrate o wi ɗum ko priorité mo ganduɗa en oɗo jiiɗi leydi ndi en saha foof so tawi en jettima woteji mbatte beele élection ngaji ɗi ene mbawa yarude nomo foti yarude ko ɗum woni ko kanko Kamala Harris o woni koye ɓeɗon yimɓe rokkoɓe kalis donc kanko Kamala Harris hay sintomo andi oɗo saha joni yimɓe hewɓe nana kaala pour kanko hoore makko yo ƴeftu place Joe Biden ene wayno kanko o jaɓani haalde ɗum ɗon tawa ene woni continue campagne makko démocrate uji kewɗi jaltuɗi hande pour haalde directement ne kalda e télé holko woni sababu kañumen ene kuuli wonde ko kanko président Joe Biden so paani wontan ɗumen caɗele ɗum ɗon kadi en jeeya hen kanko Nancy Pelosi kadi ene wayno publiquement o haali kaɗon haala ko ɗum waɗi kadi hono goɗɗo kadi démocrate goto kadi biyeteɗo représentant goto jeeyaɗo toon to Illinois biyeteɗo Sean Casten kañum hoore wi wonde ko alay saago hankadi Joe Biden beele sukaɓe heddiɓe génération kesso wawa ardade lawol pour wawde ardade parti leydi ndi ɓeɗo fof ko yimɓe ɓe ganduɗa oɗo saha joni goni ko kanko ñagademo kanko président Joe Biden yo ɗiɗo ko ɓuuri hewde ɗiɗo sénateur uji walla représentant en gandi ko nokkuji ɗi goni ɗo en so tawi kanko campagne makko ne continue wonde on woni ko candidat kañumen koyemen ko ene wawi perde place uji muɗum ha hande habaruji men États-Unis toon to Texas hono kanko mennoɗo wonde ministére de la justice temps George Bush woni o wawi windude kankone miijo makko ko fate yamirore nde cour suprême waɗi ɗum noon ko fate immunité ko fate Trump e nder konguɗi makko ko haali o wi wonde ko d' abord hadde makko haalde ɗum ene wayno ko yimɓe ciftini tan ko kanko hoore makko kanko Alberto Gonzales ko kanko hoore makko andirno oɗo saha nde woni français temps George Bush tokos o andirno wonde ko laamu yo rokke doole no fewi pour waɗa won décision ngaji sohlani kene dépendo e surtout enne ko fate Sénat e gueɗe ban noon kono o wi yamirode cour suprême waɗi nde surtout yen ko fate immunité rokkude président kala ko gueɗe ɗe ganduɗa ko waɗi toon to maison blanche ɗum noon tawde waɗi ɗum koye nder laamu muɗum ɗum noon fotani ñawire ɗum oyi ɗum ɗon rokkude ɗum yamirde ɗum ɗon e surtout yen yamirde ɗum en andaka so tawi Trump ne hoota toon to ardade leydi so Trump hooti toon hay goto anda Trump ko jogori wadde wayi ɗum noon ko hunde nde ganduɗa henne kanko hoore makko ɗum ne ene jiiɓi no fewi par ce que o yi ɗum ko danger mawɗo wondi États-Unis woni so tawi Donald Trump kañum hoore duttima toon e tugnade kadi e ndeɗo ñawore nde cour suprême mo États-Unis waɗi balɗe ɓennuɗo enen taw ko yamirde hono kanko Donald Trump kala gueɗe ɗe o waɗi toon to taw ko woni koye laamu walla o haalde ɗum koye yimɓeɓe o laamu yimɓe wonɓe ɓe liggotto en e bureau makko ɓe ɗen on ko gueɗe officiel o fotani ñawirede ɗum ɗon ɗum ɗo foof kanko Alberto Gonzales o wi ɗum ko caɗele mawɗe e kadi ko caɗele jogorɗe aroyde so tawi kanko Donald Trump o wurtitima toon to maison blanche hono kanko Donald Trump ene wayno wawi hande jokkodirde hono Volodymyr Zelensky ɗum noon ko gardiɗo leydi Ukraine ɓe mbawi jokkodirde par téléphone e tumnade haalluji gumiriɗo to makko kanko Donald Trump o wi o wawi haldude Zelensky haalluji moƴƴi ɓe mbawi kadi gostodirde haqqilantagal o wi wonde ko Zelensky wawi riwtude gueɗe ɗe ganduɗa assassinat jogornoɗo kanko c'est à dire ko neɗɗo ganinoɗo wardemo toon ɗum noon ko samedi ɓennuɗo o Zelensky kadi wawi yettudemo no fewi sibabu ndo nomedemo kanko yo won candidat
républicain ji pour ɗaɓɓude ardarde leydi États-Unis o yimɓe mbawi haalde kadi ko fate gueɗe ɗi ganduɗa partude guerre oɗo saha joni gonɗo hakkude Russie e Ukraine ene wayno ko dakkodirima ɓe mbawa waddude batuji hakkude mabɓe taw ko batuji kadi juutɗi goɗɗi taw kadi ko batuji patuɗe holno jaam dañirte toon to Ukraine siftinde on toon hono kanko Trump ene wayno ko nder débat maɓɓe ɓe bonno ñande nogas jeeɗiɗi juillet nogas jeeɗiɗi juin ɗum noon hakkude makko président Joe Biden o haalino wi wonde ko so tawi kanko laamima ko ñalawma goto o réglata probléme gonɗo hakkude Ukraine e Russie o haalino kadi e nder oɗon débat ni o wi wonde ko condition ngaji hono Vladimir Putin waɗi e Ukraine ɗi pour wiide wonde ko ɗiɗon condition ngaji tan wawa dartinde guerre muɗum ene wayno ko Putin wi wonde ko kala leyɗele ɗeɓe kamɓe Russie naɓe ɓe kefti Ukraine so tawi ne yiiɗi guerre o deeƴa o padda hankkadi ɗeɗon leyɗele kamɓe Russie ɓe jeeyi ɗum o wi ɗum noon kanko président Joe Biden e nden oɗon débat o wi ɗum ɗon ko fenade ɗum ɗon ko condition ngaji mbawa wonde kono noon ko teskita tan ene wayno ko kanko président Joe Biden kanko président Donald Trump walla kanko ancien président Donald Trump e yimɓe makko fof wonɓe campagne makko surtout jeeɗi Vincent kamɓe fof ene wayno koɓe kalate Russie ko haala goto koɓe kalate koye Russie wonde ko alay saago wawa jabde ɗeɗon leyɗele goppe alay saago kadi kamɓe États-Unis ɓe natta wallude Ukraine ko fati haare mum wonde Russie nde donc ko andaka taw holno haaluji hakkude makko Zelensky en jogori continuirde sibabunde ko haalde muɗum téléphone hannde ko walla ko haali débat ko wona ɗum kadi woni ko campagne makko haalata kanko ancien président Donald Trump. Habaruji men ha hande to États-Unis e tungnaɗi kadi e ko journal biyeteɗo Le Gardien reporti hono kanko Bob Menendez noon ko sénateur ɓoyɗo toon jeeyaɗo toon to New Jersey e jaaro oɗo saha joni 17 hitande takkunoɗo kadi kañum hoore mum wonde hakkene wona toñangueji kene won 16 taw ko e gueɗe ɗe wiya wonde o yenama o hutirima ligguey makko ko sénateur pour wallude won leyɗele won ɗum noon ko hunde ko mbiyata ko chantage ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko debbo makko takkatno ɗum ɗo ene wayno ko jury fédéral yalti ene wayno verdi makko yalti wonde ko kanko ko guilty ko coupable ɗum noon gueɗe ɗo waɗɗe donc ene wayno ko démocrate en gila o ñawaka ni won yimɓe hewɓe nene ndeya makko yo démission pour beele candidat goɗɗo ne ƴefte kanko hoore makko jaɓano oɗon saaha kono noon caggal nde verdigo yalti wonde kanko hoore makko tawa makko kanko tooñi ɗum noon ene wayno o jaaɓi wonde ko démission o toon to Sénat ko goppo place makko toon to Sénat ɗum noon ko siftinde on tan ko kanko Menendez ene wayno ko kanko woni e congrès ma won joni duuɓi 50 représentative wonno toon to suudu sarɗiyankoɓe tuggi hitande 1993 ha hitande 2016 e caggal muɗum o faati toon to Sénat tuggi hitande ujunnaji ɗiɗi e jeegom ha oɗo saha joni ñande alarba ɓennuɗo ko hecciyanke hono kanko Bob Menendez tungnade NBC News ko reporti wi wonde ko en wayno hankkadi o jaaɓi wonde ko il faut ko o takkano en siftinde ɗon takkano ko gueɗe ɗe o walli surtout ko wayno leydi Égypte gueɗe contrat ji muɗum hakkude mum États-Unis. Habaruji men international hande toon to Moscou e tungnadi kadi ko journal biyeteɗo Wall Street Journal ko windi wonde hono kanko journal biyeteɗo Washington Post ko windi wonde kanko journaliste américain liggotonoɗo e Washington Post nangaɗo toon guila mois de mars biyeteɗo Evan Gershkovich tribunal hande yaltini toon to Moscou ɗum noon ko tribunal mo wonno ñawore muɗum ñawore taw ko ñawore mbiyata secret yaltini wi wonde ko oɗo saha joni kanko fawama kene wona 16 hitande ɗum noon e wayno kanko oɗo journaliste o nanga ko gila mois de mars e kadi o nanga wiya wonde ko kanko ko espion pour wonande Amérique caggal nde ɓe kalni ñawore nde noon hono kanko ko juge gonɗo toon o wi wonde ko ene wayno ko kamɓe défense e kamɓe kadi procureur uji ɓe jogui dummude moɓe poti wadde appel donc ene wayno ɗum noon no caggal muɗum hono kamɓe journal Wall Street kañum hoore mum waɗi réaction wi wonde ko ngol ɗo nanggugol ko wona nanggugol gongira gonga e kadi ene wayno koɓe jiiɗi ko wasa wadde ligguey makko ko journaliste o wasa kadi ɗuminde kono noon ene wayno ko kanko hoore makko meeɗan liggudade ligganaki Amérique ko takkako o waɗata ko ligguey makko ko wawi wonde fof no kanko président Joe Biden e ummade kadi article uji walla lettre uji ummade kadi e konnguɗi gummiɗo toon to Maison Blanche ɓe mbi wonde ko kanko ko nanguira ko wona gonga ɗum noon en faama tan wonande kadi journaliste ko kaali mbi surtout ñawore nde no yawnira ni hawnaki ɗum ɗo fof ko peeje gonɗe hakkude kanko président mo Russie Vladimir Putin e kanko kadi président
président mo États-Unis Joe Biden hawnaki maɓe jogo gossodiral yimɓe sokaɓe toon to Russie taw ko américain ji ɗum noon kanko oɗomo jeeya hen kadi goɗɗo nan toon ne soka kañum wiye Wallen ɓeɗo fof ne jeeya hen prisonnier ji mabɓe kamɓe rusinaɓe nangaɓe toon to Europe walla nangaɓe toon to Amérique ɗum noon andaka taw holno ɗum jogori wade kono ne wayno ko kanko président Joe Biden en wayno o haalani ɓe jaɓani taw haalde holkoɓe jogo hol peeje ɓe jogui hen oɗo kam takkama fawama joni ko noon 16 hitande pour mo soke toon to Russie oɗo sa joni kaso to sokote kadi ko kaso min mbiyata midi maximum sécurité hande habruji international tugnade kadi ko CNN reporti hono kanko Paul Wallen en wayno ko kañum hoɗum ko cokaɗo toon to Russie ɗum noon ko kañum hoɗum ko nangganoɗo guila hitande ujunaji 2017 taw kañum hoɗum nanguirino kadi wiya wonde ko baɗɗannoɗo espion ñaawa kadi hitande ujunaji 2020 kañum hoɗum fawaki en won duuɓi 16 e kassoji mabɓe toon o wawino kanko hoore makko yebde ndeɗo ñawore nder kaso makko toon ko kamo woni gonɗo toon to Mordovia hande aljuma o wiyane wayni ko ɗum ɗo siftinimo tan kanko hoore makko nde woni toon e tribunal omo heeɗo oɗo juge ne fawe makko gueɗe ɗe godani o wi ɗum noon ko ɗum woni omo yurmini oɗo sa joni hono Evan Gershkovich kañum hoore mum pawaɗo e duuɓi 16 sibabude wiya takkama wiyani wonde wonno ko espion kono o wi wonde komo jogui ɗaminare hawnaki laamuji États-Unis e laamu Russie ma ƴeew peeje ne mbawi wadde pour beele mbawa wossodirede prisonnier ji mabɓe russinaɓe contre américain ji ɗum noon ko kanko Paul Wallen haali ɗum bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Juillet ko ɗi habaruji min joɓat noon hannde e ɗemgal Pulaar sitti noon tan hannde ko aljuma hawri ko 19 lewru juillet hitande ujunnaji 2024 ko musidɗo mon Amadou Touré haldanoma yen mbaal jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama